ɗum wona Moodeere. Oho kay. hono mbaɗɗa? Saɗi wayrode. Saɗi wayrode. Moodeere. Hono mbaɗɗo? Haɗa andi ɗo mbayrondirɗe? Gandumen mbayrondiri. Haɗa teski? Mbayrondirɗen ko woro Sadi Bou Coumbo Mataw. Ala wori Jenni Coumbo Jelo. Tan si ka Amady Thioye. Ñande Hajjel Jeynaba dañete. Esko. Ka ñamma. Ñande ngentel mum. Jombani Dijo. Ñamma mbayrondirɗe. Hon mbaɗɗon coon. Ko mawɗum. Wallahi ko mawɗum. An mi nanano yaheno Gambi. Min mi yaheno Gambi no. Inshallah mi ɗasninoma de. Hono lawol ma Gambi watno? De immimi ɗo. Dewme ko daara tan julmi ndondimi Touba. Jippimi ɗon julmi ndondimi Kaolack ndawmi Kaffrine tan jawtumi tuɓɓumi darami en tan dewmi hen ha jahami Gambi. Sallah miɗo wonde e joom suudam no. Mami layama no. Ayse kaɗa ɗanno. A ɗanda joom suudu ma. Woni en mbaba ɗum. Eko woni? Wonko jiimi de. Eko jiiɗa Moodeere. Aɗa andi ni hen leydi ndi hen heewi ni bandiji de. Eko boni woni? Tafatoɓe. Mbara tafaaka? Sallah jahami Gambi jippimi. Hon jolnoɗa? Jolmi ko feeri tan jippimi Gambi. Mbeɗa wonde e joom suuda. En woni coweɗe no. En yahara lebbi jeeɗiɗi. Jippimi Gambi jippimi koɗo wiyete Birkama. nder Banjuli ta. Nder Banjuli. Oho. Jippimi ko Talinding. Talinding eyi. Jippimi ɗon gonmi ɗon han lejjotimi tan koftimi. Min joli e feeri he. Sallafde min joli e feeri he min goni e feeri. Takko mbima woni no ma neɗɗo reena garda hoore mum saɗana de joom suudu ma ne woni no mbaba ɗum. En woni coweɗe en yahara lebbi jeeɗiɗi. Anne Allah waɗi tafa. Oho. Mbar kalis o heewani? Sindo kalis wona jamu. Eko o tafano? Tafa ko ɓeɗɗo o. Ɓeɗɗo om reedi? Oho. Min kam anda ko wuttuloɓe ndewni ɗum nekko ƴiyal kece ɓe ittiri ɗum. Rendu tafa? Wallahi kay tafa. Ɓeɗɗo o? Ɗum neko worde woɗere. Ponkol boɗejo mo ganduɗa ñiiƴi penke daɓɓe danejo wana mu ala. Ala kay. So woren. Tawno ene gaari pasaroji muɗum. Allahu akbar. La ilaha hay hunde ɓuuri fof gara. Tafi ɗum tan men. Buɗɗe to mbonoya. Buɗɗe to min jiili jaalaw malaw min anda won ma keɗo ɗum mañ. Tan ɓeɗɗo yaari ni. Min udditi kappoot min jurni feeri min juyni panuji hunde wonnode toon hilbita bagage min omditi beñwareje de kamba yi. Ɓeɗɗo yahi? Min. Hono gandirɗa tafa? Min yaha ɓoy tan juynim taw min ɗawni mbima an ka mbaɗa ka ɗawnoɗ. Min titay ɓeɗɗo yahi. A yimɓe ɓe aɗa nawɗo ɓe ɗen woppa poos. Ala woppata poos. Ni ɓima yahari? Ni ta. Si woren e keɓenɗa ɗum jangi? So worena kam nawa ɗum école Alqur'ana walla Pulaar walla neɗɗo nawa ɗum ha itay neɗɗo kam haɗa watano waɗa. Ha fina ka hay so créole kam ma wonko waɗa. Si woren? La ilaha illallah. Min guele ñam. Haɗa andi Borno. Ala. Borno anda ɗum ko jaggat ko galli. Guele nde mi ɗatnaki ɓernam kode helde. Ala kay. Sallaf. Ɓeɗɗo yahi tan ni? Min. Allahu akbar. Buɗɗe to mbonoya. Mbonoya? Min. Mbar Allah okkem ke ɗum cuhlel. Oho sallaf guele nden kay ko ko mawɗum de wallahi mi dañci hayde. Dañci de? Oho mi dañci kay wallahi hono mbaɗɗon co. Ginnirɗa ɗum? Homo ginnirɗa ɗum? Omo dañciɗa? Omo dañcumi nir ɗum ko Bamba Sadi Bou Coumbo. Ala kay. Wallahi kay on waji ɓamta. Oho sallaf wallahi. Hono mbaɗɗon co. Wallahi ko mawɗum. Yettude Allah. Sallaf ko mawɗum. Barakallah. Barakallah. Alhamdulillah. Wallahi ko mawɗum. Ahlan machallah. Hono yimɓe gal